En puɗɗoriima innde Allah subhanahu wa taala teddotooɗo. Banndiraaɓe fulɓe, to mbaawɗon wonde, e no mbaawɗon wonirde, e ko mbaawɗon wonde e dow mum. En njettii kala aadee ɗo waawi taweede, e no waawi tawreede. Teeŋti noon ɗo ƴiiƴam pulaagu woni e ɓanndu makko, walla dogata e tew makko. Mboɗo yetta moni kala e darnde mum, e neɗɗaagu mum, e hakkilantaagal muɗum. Sikki alaa, banndiraaɓe tedduɓe, haalaaɓe ko nafata e Pulaar mbii, ɗo dogee waɗi, ɗo fayee woodaani. Ko Allah noon anndi holko ngol ɗo leñol waɗi Allah subhanahu wa taala teddotooɗo. Walla mi rutto mi wiya, yo Joomiraaɗo yaafo en, holɗo ngol ɗo leñol fergiti e Allah subhanahu wa taala teddotooɗo o. Holi kaɗaaɗe Allah ɗe ngol ɗo leñol waɗi haa Joomiraaɗo subhanahu wa taala teddotooɗo o ene fawa ɗee ɗo caɗeele e dow meɗen? Taw ene gasa ɗo Joomiraaɗo, taw ko enen ngolliri ɗum juuɗe men, njaaruɗen ɗum koyɗe men, wadde njiiruɗen ɗum gite men. So mi wii ɗo dogee waɗi, ɗo fayee woodaani. Leñolam fulɓe mbaatiino hoɓɓe e denndaangal leyɗeele kala ɗo ɓe mbaawi taweede. Jamma e ñalawma, wonaa annduɓe maɓɓe, wonaa alɗuɓe maɓɓe, wonaa laamɓe maɓɓe, wonaa sagataaɓe maɓɓe, wonaa yontaaɓe maɓɓe. Wonaa hay miskineeɓe soomiiɓe e nder maɓɓe. Moni fof wiyata wonde ko jaalal ngal coɓoƴji keewɗi taari, kono noon ene gasa ɗo Joomiraaɗo, banndiraaɓe tedduɓe, won ko fotnoo yuurniteede e ko wonaa e dow mum ko hannde. Kala leydi ndi ngarɗaa, ɗo e Afrik, oɗo mo ngonɗen, kala neɗɗo hooni e oɗo nokku, hooni e oɗo diiwaan Afrik, oɗo mo ngonɗen, ɗo wiyaa ko waliyu mawɗo, walla ko ceerno mawɗo, walla ko ganndo mawɗo, ene saɗi ɗo waasata wonde pullo. Ene saɗi nde wiyetee wonde kanko de o moni ko laamɗo golluɗo gollal moƴƴal peewngal, manangal, mantangal, toppitaangal, haa yettii ɗo yettii ɗo, ene saɗi ɗo wonaa pullo neene e baaba, walla ɗo wonaa pullo yumma, walla pullo baaba. Mi haalaani to bannge waliyaaɓe, walla to bannge seereɓe, walla to bannge annduɓe mawɓe. Ene saɗi ɗo njofroɗaa heen gooto, taw wonaa pullo yummakko e baamakko, walla wonaa baamakko, walla wonaa yummakko. Ene saɗi ɗo njiyataa galo nanaaɗo, naniraaɗo jam, ballo miskineeɓe, ene saɗi ɗo wonaa pullo. Kono ɗum fof so tawii en tonngii ɗum mbiyen, alaa ko nafi en. Ɗum addanaani en huleede, addanaani en herseede, addanaani en hormeede, addanaani en ittaneede geɗal. Ene gasa ɗo Joomiraaɗo noon tawa saabi ɗum ko waasde en rentude. Sabu wiyanooma ko dental woni doole leñol, walla ko dental fooli kala yiidaango. Kala ko rentunoo noon hulanooma, kala ko rentunoo hersanooma, kala ko rentunoo ittananooma geɗal. Mo jam e kise ngoni e mum o woni sallallahu alayhi wa sallam, o wiino, juulɓe woto ɓe kul ɓe keewaani, kono yo ɓe kul ɓe kawraani. Ellee ngol ɗon konngol yataw ngol artaani e men, enen leñol ngol ɗo fulɓe. Enen ngoyata en keewaani. En mbiyata ay haame men, sinno tawiino eɗen nganndi, alaa ken daɓɓe to bannge ganndal. En mbiyataano ay haame men, sinno tawi en njibinorooma ɓeen ɓe ngannduɗaa ko alɗuɓe, alaa, en ngonaa miskineeɓe. En mbiyata ay haame men, sinno tawi woni eɗen njoginoo jannguɓe, jannguɓe nayi meɗen. mi yiyaani hol ko ndeweɗen Allah subhanahu wa taala teddotoɗo o ñamaande. Alaa fof ko ndeweɗen Allah, alaa fof ko Allah waɗanaani en. Kono ko wonnoo e maamiraaɓe e taaniraaɓe, ko dammbinoo e becce maɓɓe ko, ko wonnoo e haqqillaaji maɓɓe ko, enen ko ɗum soorta e ñalawma hannde o. Musidɓe tedduɓe, so tawi gooto fof hannde farnorto ko nodditorto, ko ewnorto e nder hoore mum, e nder nguurndam mum, e nder renndo mum, ko banndum dañi bone yo jal, ko banndum dañi bone ene haandi heen. Te tawa ka puntaaɗo walla tawa ka ɗaynaaɗo, a anndaani. Wonaa to bannge diina o, wonaa to bannge dawrugol to, wonaa to bannge hay nokku, e kala ɗo mbaawɗaa yahde. Fii en tan ko waasde en rentude, haɓɓi en tan ko waasde en rentude, bonni en tan ko waasde en rentude, banndiraaɓe tedduɓe. Haalooɓe ko nafata e Pulaar mbii, so tawii a yii dutal ina juuri e dow hoore bannde, wii ɗum ummo e tew amen. Wallahi, so ngal ummiima e dow hoore bannde o, ngal fay ko e dow hoore maaɗa. Ndaare no leñol men wayi hannde, tampude e denndaangal jokli winndere nde no didrinoo teŋti Afrik oɗo mo ngonɗen. Ko ɗo nanɗa, eɗa nanaani, ko ɗo njiiɗa, eɗa yiyaani. Ene e meɗen noon ko ɗaayɓe ɗaanoriiɓe darnde, ɗaaniiɓe haa kari. Ene moggitii caggal, ene mballa añɓe muɗumen, so tini e so tinaani, so nganndi e so nganndaani. Ko goonga noon, suusaaka haaleede, waawaaka deƴƴeede. Kono yo ɓe nganndu ɓe peewnaani. So neɗɗo fii ɓii baamma, ko aan fii. So fii ɓii yumma, ko aan fii. So fii koddiiɗo ma, ko aan fii. Sabu so cabbi ngummiima e gerle, paati ko e jawle. Ko ɗum waɗi, banndiraaɓe tedduɓe, mi anndaa haɗi en rentude ko en ngalaa leydi, kono wonaa kam en ngalaa annduɓe, kono wonaa kam en ngalaa alɗuɓe. Kono hol jaambareeɓe meɗen hannde to ngoni? Ko watta neɗɗo jaambaaro hannde ko, ko ngalu. En ngonaa waasɓe. Ko watta neɗɗo jaambaaro hannde ko, ko laamɓe. En koraaka, woni en mbaasaani laamɓe. Ko watta neɗɗo jaambaaro ko hannde ko ganndal. En ngonaa wonde human binneeɓe. Ko watta yimɓe haa ndaranoo leydi mum en, nokku muɗumen, ndentina leñol muɗumen, ndeena leñol muɗumen, ko sagataaɓe. En cuusaa wiide en ngalaa sagataaɓe. Kono ko waɗde eeraango feewde e annduɓe men, e alɗuɓe men, e laamɓe men, e sagataaɓe men, tinoɗen ndokkondiren juuɗe. Moni fof yo yiɗan banndum ko ɓuri ko yiɗani hoore mum ko. Nganndee koy, ɗo dogee waɗi, ɗo fayee woodaani. Nde colli cirki, oyo to bannge, ɗiye ga njaabi. Wallahi, ɗi ngoppaani ngesa wonba hakkunde mba hay gabbel. Nanooɓe ɓe nani, faamooɓe ɓe paami. Mi sikkuno won ko wonaa ko men, te ene laaɓi won ko wonaa ko men. Ko wonaa ko men ko noon fotaani woppitinde men ko men. Enen noon koko wonaa ko men ko woppitini men ko men. Te so en njiɗi artiroyde ko men, ɓenni. Sabu haalooɓe ko nafata e Pulaar mbii, won kaɗa daña, aɗa foti jaggude ɗum haa tiiɗa. So juuɗe ma ɗe coppaama, ndiwa ndaroɗaa heen, sa koyɗe ma ɗe coppaama, kippoɗaa heen, sa waraama ma batte ƴiiƴam ma tawe heen. Ƴiiƴam ma ɗam so rufi, ma ɗam ittoye mette hay sinno tawino ko caggal maaɗa. Kono holko fotantami e o, holko fotantami e ɓe? En ndonki dañde enen o haa e ngeɗo ñallu nge nge ngonɗen. Añɓe meɗen keɓi sagooji muɗumen nana njala. Ɓe mbari en haa ɓe mbatti ñaamde tebbuli meɗen. Ɓe ciiɓi ƴiiƴe meeje meɗen, ɓe njari. No tukkortoɗaa e ɓirdugal kosam aɗa yara ni. Ɓe teddinaani annduɓe men, ɓe kormaaki laamɓe men, ɓe kaajaaka hay alɗuɓe men. Ene wayno heefereeɓe, so ɓe njiɗi huunde e Allah, ɓe cujja. So ɓe canɗini, so ɓe cooyi, ɓe canɗinino, ɓe njaha laabi maɓɓe. Musidɓe tedduɓe, haa holnden, haa holnden, haa holnden? Moni fof noon, wonɗo Allah heedni ɗum, won donngal ngal Allah ronma, won nelal ngal Allah nelma. Ɓuri saɗde fof noon ko anndude donngal ngal Allah roni ɗum ngal, e faamde nelal ngal Allah neli ɗum ngal, e yettinoyde nelal ngal to faanaa to. Hedditani en hankadi ko tuubanen Allah, njaafondiren hakkunde meɗen. Moni fof eto addude ballal muɗum e banndum. Hay gooto men fotaani woppidde goɗɗo o ɗo booreteeɗo. Moni fof wonto heedi. O heedi koye haala, o heedi koye golle, o heedi koye, moni fof wonto heedi. Yo Joomiraaɗo yaafo en. On njaaraama. Ko musidɗo mon Ba Jibi Ba.